bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gondirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe ne wonan ɗumen ha gartuɗen ɗo henna hande hande noon ɗo e men fuɗɗade yewtere jiɗɗen wadde nde en mbaɗat rendre hommage Dji Abdoulaye Elimane Kaladio meɗɗo wade no mbaɗen ni ma en mbayno wayni nde tawno battande jattan ko lattan kala ko neɗɗo ɓooyi e dow leydi ndi ma lelo e mayri ko daɗi ɗum oɗon gandi ko le 5 août 2021 ruttino hande eɗen e 5 août 2025 woni mana duuɓi nayyi nde Allah yurmotomo yaafomo eɗen gandi Dji Abdoulaye Elimane gueɗe pattam lame o waɗi ɗum e leñol ngol gueɗe pattam lame o waɗi ɗum e Fouta kadi enen fof eɗen paami holko wonno jaɓɓal makko heddi noon battande jattan ko lattan kala ko neɗɗo ɓooyi dow leydi ndi ma lelo e mayri ko daɗi ɗum yo Allah yurmomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe yimɓeɓe mbasa yejjiddemo ko wona ɗum bandiraɓe oɗon gandi ko ɓooyani omo ganduɗa kañum woni premier ministre waɗi ñalawma mo ganduɗa mbi ɗum ko redressement de l'économique woni fawrude ngaalu leydi ndi e lawol o haali hen noon gueɗeji kewɗi ɗi ganduɗa leydi ndi ne wawi tugnade hen wooda ko dañi ko adi pop wonko haali en mbawa wiide eɗen garta hen foof koɗe waɗen hen toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe pattam lame garden hen bandiraɓeɓe kono enen jiɗɗen ko haade men e fuɗɗade ko yidde wiide ɓeɓe ganduɗa ko kañumɓe kamɓe goni état o ñalawmaji pattam lami baɗidani soko tawi ala ko heddi haɓe mbaɗa ɗum ene foti ɓamanede peeje pattam lame nde tawno ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa wonɗo goni ɗo ɓuuri woddude mbawa hebde won télévision ngaji min soko tawi no mboɗo rokka hen yiyandam to banggue communication dendagal radio ji gonnoɗi e nder koya o walla to ɓuuri woɗɗude ene ponno wawde wadde synchronisé radio fof won diwan ngo woni diwan fof won ɗemgal ɓurgal haalede toon won wonɓe toon tawa ene woodi ene mbaɗa mana traduire ko autorité o haalata ko woni président woni walla premier ministre e on saaha ma ɗum wallu population andude ko yeyete hande sa ƴeewi yimɓe hewɓe ganda holko woni plan de redressement yimɓe hewɓe ganda ɗum yimɓe hewɓe paamani mbiyat tan ko ñallama haalama kono hay hunde ngala ko paami hen waddi ɓamande ɗum peeje beele ɓurɗo towde to banggue gandal to banggue jangde to banggue nande ɗemɗe tubankore e ɓurɗo famɗude wasde nande ɗemɗe goɗɗe ko wona ɗemgal mum ngal muynigal beele yimɓeɓe foof ene pota hen ɗum ene wawi wallude yimɓeɓe famde ko yeyete ko kono to banggue communication eɗen mbawi wiide oɗo régime to banggue communication ene ngakki no fewi temone de haɓene liggo liggey pattam lamo haɓene liggo liggey baɗɗo fayida secteur fof mo memɗa haɓene mbaɗa hen ko ganduɗa ene memo ene yiyo c'est de quelque chose palpable et visible kono noon ene manki yettade yimɓeɓe yimɓe hewɓe ene manki famde état o ko jooɗi ko fuɗɗi wadde ɗum ɗon noon ko probléme communication ene ngakki no fewi alay saago e ɗemɗe ɗe kala e radio ji kala e télé ji kala ɗe eto wadde feere ko waɗa ko yimɓe pawa hen guite munen état o wonko wone wadde noon joni noon e nder on ñalawma en teskima hen premier ministre wonko haali ko ardi pop ene jeeya e ko haali wiidemo ko heddi hen ko kala leydi ndi ganduɗa Sénégal naaɓe so tawi ene jahata on ko ma jooɓa visa ko ma namde visa ndin leydi désormais hankkadi sere naata ɗo ko ma taƴe visa to eɗen gandi visa ko ngaalu kewɗo woni hen visa ko nannata ko e ngaalu way tan kono leydi ha tengti noon no leydi France no nanguiri ɗo henna ɓiɓɓe leydi Sénégal saabu sa waɗi demande visa sa heeɓi a ruttata kalis ma sa heeɓani a ruttata kalis ma e leyɗele goɗɗe leydi fof noon mbawdi wonde yo faam Sénégal koko wattata namdadema visa so tawi an aɗa namdo ɗum visa ɗum kadi ko hunde fonde wonde ko hunde fattam lamire goɗɗum ko wona ɗum oɗon gandi e régime ɓennuɗo wiya otoji gimmotoɗi caggal leydi oto so ɓuuri duuɓi jeetati natta leydi ndi saabu ɓe mbi ɗum ko oto nayejo
bandiraɓe so wiyama oto jaarowo e duuɓi jeetati woto naat leydi ndi woppe ɗo henna oto mo ganduɗa gila 1960 walla gila 1970 ene ɗo ene doga ɗum foti ko ƴewtede ko ɗum saabi kamɓe oɗo régime ɓe mbi joni oto jaarowo e duuɓi sappo ene wawi nadde leydi ndi saabu Europe oto jaarowo e duuɓi sappo ko oto moƴƴo jiida e taliji men ɗi jiida e downugol men ngol jiida e température moɓe jogui o e température jiɗuno jiida wadde oto so heeɓi toon duuɓi sappo ene wawi wiyede ko oto moƴƴo a wawa riwtude oto jaarowo e duuɓi jeetati mbiya natta leydi ndi jogoɗa ɗo 7 place wayri fewdere guila 1980 jogoɗa ɗo R4 wayri fewdere guila hay goto anda jogoɗa ɗo car rapide hay goto anda wayri fewnede waddi oto wona ɗo ene jogui duuɓi capanɗe joyyi duuɓi capanɗe jeegom mbiya oto jaarowo e duuɓi jeetati natta ɗo ɗum foti ko ƴewtede kadi alay saago yimɓe ganda ko wonɗo e otoji ko sohli otoji ko ɓuuri hewde yaha garta o ene sohli otoji ɗum ko feere moƴƴere ɗum soɓe mbaɗi ɗum ko feere moƴƴere soɓe mbaɗi ɗum ma wot ko ɗum walli to banggue transport ma wot kadi ko ɗum walli e yimɓe ɓe ganduɗa ene guittito otoji caggalide ɗe gaddu ɗum ga ɓe ene kutoro e galleji mumen ɓe kadi ene jeeyta félicitations monsieur le premier ministre goɗɗum ɗum kala ko faati e taxe uji koko yoɓete saabu yo neɗɗo andu kam a wawa wonde e leydi ndi aɗa hutoro taliji leydi ndi aɗa hutoro administration leydi ndi aɗa hutoro sécurité leydi ndi e kala ɗo hutoro pota yobde taxe mbasa yobde ha tengti noon to banggue ɓe ganduɗa kañumen mbaɗata transfert d' argent ɗum taxe ji muɗum koko ƴewtete haali hen haalullaji pattam lami goɗɗum ɗum ko wona ɗum ma mesure pattam lamo ƴette artisanat ji mbeɗe mbaɗe sécurisé ɗatoɓe men ñootoɓe men tafoɓe men beele wona kala ko ummi caggal leydi taw ene ɗo henna ene fewne ɗo ara nata leydi ndi waɗa bloqué ko ɓiɓɓe leydi ndi pewnata ko ɗum ma mesure mawɗo maɗum ƴette hen ɗum haalama eɗen gandi ɓiɓɓe leydi ndi cafti waytade cafti wayde cafti haalde ene pewna ko waɗi fayida ko tiiɗi ko waɗi garanti kono wodan tan ko ummi caggal leydi ara yana e munen bonna golle munen ha bona ɗum foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe poɗɗe ƴewtede ko faati e leydi ndi no ɓamtorto o haali en mbawa tan wiide gila 1960 ha ɗo ɗo yarate fodde wonde duuɓi capanɗe jeegom e joyyi eɗen paadi tan FMI e banque mondial e ñamlade te ko ɓuuri ko hewde eko ñamlete ko ni taw waɗatake eko adana ɗum ñamlanede ko wadde Sénégal ene jogui gueɗe capantati e jeeɗiɗi ɗe wawi tugnade ha ɓamto Sénégal ne jogui ressource mo ganduɗa ene wawi tugnade hen ma wuur ma ɓamto ma wat kala gueɗe tawa tan wona eɗen pawi e banque mondial e FMI tawani kadi sen ñamluma waɗete imposé fawon ma kuugal ngal ganduɗa saɗa wela saɗa metta ko hen keddotoɗa kalis ñamle waɗe posuji kalis ñamle ko ñamdira ko waɗaka ɗum walla ni ha o wi yo neɗɗo faam kala ñamɗo kalis leydi ndi kala ko mbawɗa wonde eɗo mbawɗa wonde eno mbawɗa wonirde eno mbawɗa ñamirde ka joɓowo ngalu leydi ndi saabu ngalu leydi ndi ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗumen waɗete koto ɓiɓɓe leydi ndi fof pottata ene naftoro ɗum ko jangde ko sécurité ko courant ko ndiyam ko goɗɗum eko nandi hen eyyi il faut yimɓeɓe paama ɗum hani ko ɓooyani premier ministre wonko haali te sa ƴeewi ko haali ko haala labtuka pattam lama ko ganduɗa gonga arani ɗum to o wi neɗɗo a wawa wonde fonctionnaire tan gona milliardaire walla gona millionnaire wawa wonde sakante noon ha ene wiye ka milliardaire wawa wonde kala ne mbaɗɗa ɗum wonko mbaɗɗa ko rewani lawol ko gonga saabu en jii oɗo régime ko jooɗi ko wonko ɓe jaltini
fodde wonde ujunere e temedere e capanɗe jeegom e jeenayi fonctionnaire fictif ɓe fof ko yoɓeteɓe so tawi lewru mayi 1169 fonctionnaire fictif ko inɗe goɗɗe salaire aji jaltoji kono jomumen godani joni ɗin kalisaji hol keɓow ɗum maddanta fonctionnaire wiyede ko milliardaire saabu a waɗi inɗe boje yimɓe ne joɓe so lewru mayi ko a waɗa ɗum retraite ko an ƴettata ɗum tan ene tolnoyo e hitande fodde wonde 5 milliards 700 bandiraɓe 5 milliards 700 milliards uji joyi e temedde jeeɗiɗi million taw ko salaire fictif woni salaire mo ganduɗa inɗe jomumen ne goodi kono yimɓeɓe gona woɗɓe enen mbiyata inɗe boje eɗen poti artirde haqqillaji men leydi Sénégal wawa ɓamtade hakkude Ousmane Sonko tan e Diomaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Ousmane Sonko PM premier ministre ɓe ɗiɗo ɓamtare leydi ndi wawa tan ummade ɗon alay sago mone men kala e ɓiɓɓe leydi ndi anda won responsabilité pawiɗo e hoore muɗum wonko jogui wonko wawi wadde wonɗo wawi hedde wonko wawi safrude wonko wawi faddade ene foti wawde rentade bonnude ngali leydi ndi beele leydi ndi ene ɓamto kono enen fof sen mbabi juuɗe men caggal en paadi e président Diomaye tan en paadi e Ousmane Sonko tan leydi yarata yesso saabu goto e nalankoɓe jimowo ko nafata e ladji Baba Maal o winde leydi ɓamtoto ma ɓiɓɓe leydi gummo ligganade leydi mumen joni noon Sénégal wawa wadde fodde wonde million ngaji 17 neɗɗo wiye yimɓe ɗiɗi yo ɓamtu leydi ala moni kala ɗo keɗɗa ɗo a daroto darde tidde woto ɗon yande ɓamta ɗon ɓe ɓamta ndema ɓe ɓamta awo ɓe ɓamta gaynaka ɓe ɓamta commerce ɓe ɓamta ɗanngal ɓe ɓamta kamɓe noon ɓe keeda e wadde coordonné kamɓe noon ɓe keeda e fawde gueɗɗe e lawol kala jiɗɗo tellade lawol fawte e lawol kono so wona ɗum on mbawa yiide ɓamtare hakkude Ousmane Sonko e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye so tawi population arani walludeɓe so tawi population moni fo wi wona kañum jeeya e ɓamtoɓe fadi e mabɓe kamɓe tan ɓe mbawa ɓamtude leydi ndi enen pop daroto mone men kala banggue mo keɗɗa ko kalfineɗa ko mbawɗa ko mbaɗa hen ko poɗɗa wadde enen fof jogoɗen miijo yo leydi ndi ɓamto haɓene mbaɗa gueɗe mabɓe noon soko tawi ko gonga haɓene daari lan haɓe daari kala no lamɗo darorto bel leydi mum ne ɓamto haɓene hen kono noon hay goto wawa ngaɓudade wowru personne wawa ngaɓudade wowru yolde tawade ɗo nde gaska tawaka ɗo ka nde tawno gaska ka waɗirano ko yo wood yolɓitiɓe hen jorte Allah waɗi ɓe naati e gaska he ɓe jortaka kono jaltugol ngol ko enen foof daroto mone men kala weddo hay sinno ko celtol ɓe nanga hen pooɗen beele ɓe jalta jaltugol mabɓe ko nafoore men saabu ɓamtare oɗo régime ko ɓamtare men joma mabɓe ko musiba men enen miskineɓe il faut yimɓe paama ɗum ɗo mbaynortoɗen bandiraɓe e oɗo saaha en yii guure ɗe foof nene mbaɗa manifestation kala ɗo asifor woni nene waɗa manifesté ɓe mbi ɓe jaadani e force uji ɗi mbaɗe privatisé vraiment hay soɓe jaadi hen ene jalni cikkuɓe neɗɗo saɗa waɗa privatisé mbatta privatisé koko jeyɗa wuuro darata ko waɗa mbuuɗu mum buɗɗiɗi mum laalo mum lamɗam mum darna forage mum waɗa assainissement waɗa branchement muɗum ha gayna yimɓe gimmoto mbiya on mbawa jogade ngare min jogono on te yimɓe ne jogui mana fodde wonde duuɓi capantaɗe fodde wonde duuɓi capannayyi ɓeɓe nogas joyi ɓeɓe duuɓi sappo ene mbaɗa masala e koye mumen ene guuri ene ñamlodira e koye mumen nde tawno kañumen koddi kañumen gandodiri mone fof ne andi goɗɗo o wawi hande wiya yo waɗe privatisé wonmo nanmi noon ene wiya on cuwa yiide haydara privatisation ndiyam on cuwa yiide haydara ɓe so certe mon on biyowo yimɓe cuwa yiide haydara hay forage uji ma kefte yo andu privatisation wona e nguɗo laamu fuɗɗi te onon mi wiyat on gardinoɗo projet mi anda ha hande beele kanko ardi
gardinoɗo projet bannoɗo o ngal ɗon jaɓɓal yo forage uji yo mbaɗe privatisé ko ɓiɗɗo Fuutanke yummum bamum jeeya ko Fuuta wiyata ko mbimi eyyi forage uji moon biyeteɗe mbaɗe privatisé ɗi imminno ngal jaɓɓal darino e ɗum ko ɓiɗɗo Fuutanke biyowo mbimi kadi ɗum wona e oɗo régime ɗum ko gila e régime ɓennuɗo o mankata hande duuɓi 4 duuɓi 5 waddi woto yimɓeɓe mbi oɗo régime so serte mon hay robinaji mon ɓe keptat ɓe tawi ko oɗo projet ene dari ko ɓiɗɗo pullo biyowo mbimi ko ɓiɗɗo Sénégal naajo ko Haalpulaar jeeya ko Fuuta kañum waɗi déclenché oɗo projet kañum waɗano ɗum coordonné kañum yinno yo gueɗɗe yo gon min ganda hande kono kañum umminno gueɗɗe ene wawi hande noon taw natti wonde ɗon kono kam ko ɗum wodno waddi woto mbiye oɗo régime yiiɗi wadde privatisé robinaji yiiɗi wadde privatisé forage uji ɓe tawi privatisation kene fewnade daari ha paari dillina ronkiyade élection ngaji paya dartina élection ngaji ɓenni ɓe gummitini ɗum kono wona oɗo régime addi privatisation ɗum ko guila e temps Macky Sall o privatisation te onon wona mon anduɓe baɗɗo coordonné oɗo projet privatisation forage uji ɗi ko Fuutanke ko Haalpulaar wadde soɗon kaala woto mbiye tan caggal mi yadani e kayre tan hunde fof yon fawe makko bandiraɓe sode gantiri e haala he min ñaguima yafuya Allah jarama on jarama Sénégal yesso tan inchallahu rabbi Vindere TV le monde en miniature ha yesso ko lawol ciao peace and love on jarama